man tajerno am ko cerno jinnaɓe am alhaji ali Thiam الله ربنا جل نبينا ونزلنا الهدي آل Thiam ofinini yaɗani ɓe fofini o seedi o laaɓani irnange ali Thiam الله ربنا جل نبينا ونزلنا الهدي آل Thiam ofinini yaɗani ɓe fofini o seedi o laaɓani irnange ali Thiam الله ربنا جل نبينا يرزقنا الهدي آل Thiam ola bani yimɓe me fuladu e gaabu me foroya e leyɗe me hirnange ali Thiam الله ربنا جل نبينا يرزقنا الهدي آل Thiam ola bani yimɓe me fuladu e gaabu me foroya e leyɗe me hirnange ali Thiam jettoje moɗani Allah mbonwi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbonwi bonin yaafno kadi dental ngal noon wonno pular o wona noon laaɓiri fofof mbonwi gonga noon komo pullo kono noon mo mawni tan koye jolfuɓe kono noon haɗani noon bonin salmina dental ngal fof goto fof e dental he inde mum e yettode mum mbowi ha joni mbiɗen tan ko alhamdulillahi rabbil alamin mbowi mboni yetta Allah ha joni argol mabɓe ɗo tawtore ɗo oɗo ziyara mbowi ko Allah andi ko Allah de andi mbowi ɓe mettima de caggal nde mo salmodiri e halifa o ceerno aliyu walla musidal seydi alhaji ali Thiam fof salminama ɓen kadi so calminama ɗum ƴiwa hono dendagal almuɓɓe e kala ko hawrini ɗo ɓenne kadi assalamu aleykum hakkude maɓɓe o ɗum kadi ne fawa e juuɗe maɓɓe ɓenne kadi wonnonen haqqille kam bo wi ko haqqille ardinta alhaaluji fof ardinta alhaaluji ɗi fof fonno mo salmina adi fof sarifaɓe ɓe boye taniraɓe nelaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam ɓeni o he dentale o wi so ayi ɗum fof no waɗe ko Allah e maɓɓe nden noon o wi kanko mo jippima walla mo diccinima to ɗes mo hokkiɓe juuɗe makko ɗiɗi ɓe monin ɓe salmina mo wi kala noon mo ari galle ceerno mo jippima balɗe maɓɓe cuuɗi maɓɓe huunde fofof gila e teddugal haa ɗo haaɗi fof ɓe gokkimo ɗum ha ɗum ala ko manque caggal ɗum noon ɓatte ziyara o ko ziyara Thiam naɓe ko kamɓe jeyi ko maɓɓe foti haalde ko maɓɓe foti wadde ko maɓɓe foti yamirde ko ɗum waɗi kamɓe ɓe kadi gila ɓe ngari ha joni konngol maɓɓe immaaki ha wona hay hunde noon aduna ko teddodirgol tan ɓe teddiniɓe ɗum kadi ɓe rutti o teddugal ngal mboɗin ɓaawo moɗon kala ko mbiɗon kala no mbaɗirɗon moyi ɗum yonimo o wi ko ceerno men ceerno Ali Diallo ko haali ko gila subaka ko wonno yewtere nde ɗo ko boyi mon jooɗi bonin heeɗi yewtuɓe fofof bonin heeɗi boni welti hen fa tabarikalla o yaada timminaniyaji o yiɗi hen fawde seeɗa tan almuɓɓe ko noɓe tinno ɓuure kaɓɓude keecele maɓɓe hande ceernaji moɓe jogui ɗo o seydi alhaji Ali Thiam wonno serti seeɗen ɓe hewɓe wallahi Allah tan andi kono oɗo kam no anda ko selli wonde ko sunniyanke wonno halifaɓe jooɗi jondine juuti o yiɗa jonnude konngol makko
ويقول يا منور علي ويقول سيد الحاج علي تام ونبونو هجوم وشيرنا علي تام هاي نرى نوتر سان يرى الدنيا شيرنا علي نوتيو ويمو علي ويمو نام ويمو عبدالله من الأمام لبونو كامبو ونجينو بشيرنا هابوت شيرنا سوتيلي ورا وفوكي نمو دوغراني يرى الدنيا annuɓe ɓe kurli booli o ɓe mbimo aalimene min kistimade mo wi ñaame min ceerno ne limmi noon o continue o yahi nelal ngal nde o yahi nelal ngal bon arta taw hirande ñamama gasi on jamanu e joni wona gotum sawɗi satti o arti ko ñaame ala kono noon mo waldi e ɗum wasde hirtade weedi subaka tinimɓe dawi kanko woni e lorde puccu ceerno makko o lora puccu mum haano mo gasdintani tan o wi mo ƴetta gafaka o mo fawa e dow puccu he o waddana puccu mum taw kacitali kadi di ñaama ɓe mbimo aali mine min kacitimat o yimina ara ɗumo gaydara ɗuma mo arta taw kacitali kadi gasi o yittaki o haccitaki noon tan ɗon o woni tongude yewtande tan wonno mon golla gon golla haa botali andi seydi alhaji ali tam o ñaami o fecci naani haako nde o hirtaki o haccitaki botali andi botandi kadi ko seeɗa ali o ñaami ɗo ngere wotere ɗum ɗon botandi gasi o continue galɗo makko haa anan sara yomi o juuri anan sara omo salligi mo juuri omo leeli mo fofta hoɗo ha ɗon o ɗoy no ɓangi ɗum ɗo o ɗaani ɗo o hoyɗi avion nayejo kono no avion no hen teɓa on avion jippi ɗon ɗo mo ɗaani ɗo mo hoyɗi kadi avion keso on ɗimmori funnade keso pul on ala ko woni mum o yi yimɓe itti bagage uji gitti avion nayejo bagage uji muɗum nanni he avion keso he haalaɓe avion keso immidi wiyen ko juuti o avion o arti nde o avion arti deme uddita o yii kadi bagage arti seeɗa alhaji ali taw ɗon no ummi ɗum uddimo hoore allah waɗi o arti kanko ko ɓattinoɓe ceerno aliou ceerno aliou kaake makko sa nattat walla yaltinde kanko waɗano ɗum fof kanko jogino ɗum o ɓaɗɗino on tigi ceerno aliou allah waɗi noon e jemma he ceerno aliou rewi ɗon o nattini kaake kaake ɗe haa ɗe paɗi o diccine e ceerno makko ceerno aliou wimo aali koni kam o yeey o wi ceerno min de hande ɗikiɗo mo koye gonɗo koye ɓuri ceerno wimo ɗum wona koye ɗon o wi ɗum ko misal mo allah hollatama ko hakkude meɗen avion nayejo komin wonno min joguino bagage uji ɗi kono joni wattu yonti komi jaho avion keso ko an bagage uji ɗi fof kala ko wonno am allah itti wattani e mata o wi seeɗal men seydi alhaji ali tam heeɓi ɗum e juuɗe ceerno makko ceerno ali wimo hay ko an tiɗi haali ɗemgal arti nden avion o artade avion o artade nde woniri noon ɓoyane seeɗa ceerno ali kadi hawrele o toppita kala ko forano waɗen o waɗana ɗum haa ɗum gasa ceerno men ceerno alhaji ali tam o waynodira e saare nde e almuɓe heddinoɓe ɗon ɓe kanko arti yo arti woni guine bisaw raɓɓi nde haade ɗo ñande wotere ɗo o jooɗi tan omo yewta e almuɓe maɓɓe almuɓe makko jooɗi ha ɓooyi tan o wi ha min de ceerno am ɓimi uura ceerno ɓe almuɓe memodiri ɓe ɓi ono wayi e ceerno mum ni no ɓurti ceerno makko mayino gila ko ɓooyi ha hango wiya ko ceerno makko uratamo on jamanu radio ala téléphone ala hay jokkodiral ala
weeti e wonti en o wonto arti o joɗani e maɓɓe o haatingol konngol o wi min ceerno am ɗumi wurade ɓe mbi ceerno mum woni ko ceerno mum woni woni balɗe ɗiɗi ene tadde ɓe wattu o yonti suka gooto ari naati e maɓɓe salmini assalamu aleykum o yoɓɓa o yoɓɓi o salmina haa o yetti ceerno ceerno nangi jugo makko o wi mo yettode o wi mo demɓe o wi dew sogum walla dem holto o wi ko dem yayi ɗumɗa o wi holmo woni bamma o wi ismaila o wi ismaila bun aliyu o yeeyi o wi dentanga baɗɗe tati hande o wi ko on e urannomin ha dentangal andata wonde seydi alhaji ali thiam waliyagal makko ngal wona hunde fedintinade tan walla hen neɗɗo heɓe o wi on ko neɗɗo aɗa waliyu allah o wi alhaji ali thiam o wondi ɗon o woni ɗo ɗo madina ɗo kanko e alhaji yunusa on saati o so wayade funade woni ko Sirif Yunus ɓe gondi ɗo haa kikiɗe on Sirif Yunus noddi almuɗo goto o wi holno woni gese ceerno nde ɓe jaadi on hollimo gese ɗe Allah waɗi noon ɓe gatti ɓe mbaali haa weeti fajiri juula waɗi ko waɗa walla Allah tan andi kono e subaka law he Allah jiiɗo so e gese bo wonto golla haa jaman faytali alaji adi seydi alhaji adi yeewi galle fof o yi aani Allah jiiɗo mo lamni almuɓe oro Yunusa ɓe mbimo o yehi gesa de gese ɓe mbimo hen boyi noddeyo on noddeya on arti o Yunusa an a fota kam gollami min komi almuɗo ma ha woni ceerno min fotma gollami a nani o yi eyi on mo bisimilla ceerno Yunusa yehi joɗi ɓe mbaali weeti waktu o yonti ceerno Sirif Yunusa kadi rumtino gese kam woni bon golla ha seydi alhaji ali thiam paari ko wirdanno ko o ƴaawi galle o fof o yiyani ala juuti o nanni almuɓe o wi ceerno Yunusa ɓe mbiyeyi gese de kanko waɗi koyngal e koyngal ha tawoymo gesa ɗo o wi mo Yunusa to hanki o yi eyi o wi holko waɗi gartuɗa ga o wi mo min han gandammi ko jogiɗa ko ho aɗa miɗo yiɗani walla a yiɗanami ko jogiɗa hande ko joɗɗa fof yimɓe kurloma ɗum wo ko waɗi Allah e barke e barke a gollan ceerno ha ceerno mawɗo o duwanima ɗum addi ɗum Allah yemmima min nene Allah yiɗi janggo e janggo kala ɗo jooɗimi yimɓe kurlo kam no yimɓeɓe kurlotomani Alhaji Ali wimo haali gonga de nden ɗon mi yamirima ya gollu Alhaji Yunus o golli ɓe golle ha Alhaji Ali Thiam wenti hanen wonta o noddi de dangal saare wonnoɓe ɗon o wi o suka mi wetanima ko mi duwanima ko kala ko guittunomi e ɗum defte gila ko anda e ko andaka ko mi hokkitimo hande o wonta hoore jaytu so a nani konngol ngol an afdimo ɓaya gannoɗo haaji ɗum avion o ruttorode ɗum woni Alhaji arti o woni avion o ruttinima Ndiaye Kounda avion o ruttima Ndiaye Kounda on Alhaji Yunus ala komo yeytade alal makko de ziyara o camcamɗinan kamɓe jeeyi kamɓe kalata kamɓe mbatta ko hollide wonɓe ɗo e almuɓe wonde noon o galle o nokka kala ko waɗa ina neɗɗo warani yaw ɗum wallahi kala ko neɗɗo waɗi yawo ɗum sabu o wali Allah baaliɗo ɗo ono makko no sattide nden noon enen ñaagi nden ndagal amu nden ndagal seeɗa walanno hay goto yi hoore mum ko o yamiri ko o fotani mo yamirde ko wayi noon ala ɗi miijoji so ari rek seytane walla ko addinɗe nan natta
ɗum ko forano waɗede kono ha joni ceerno addi miijo ngo walliɓe ha jetti Allah goto fof noon yo nani ɗum ni wayno oɗo misali heeɗino jaykulla nde ziyara jaykulla so waɗama almuɓe ceernaji Allah jiinusa almuɓe kamɓe fof ɓe kawra ɓe tasodira goto fof ɗo jooɗi yo addu naggam ene waɗa joode haalis hikkande ɗum waɗa ɓe mbi caali ko ni tan waɗi ɓe mbi ɓe jiiɗa yiide ɗum jomni kam no maheranteraji joni so waɗama noon o haalis so hawrinama yoɓe natta e fuɗɗade caali fuɗɗereki waɗede ɗum waɗereki ɗum almuɓe ɓe mbi ɗo kalis waɗata o okka ko ɓesgu Allah jiiɗo yoɓe ñamna kono caali ɗo ɓe wuuri inchallahu ki waɗen ɓe mbi kalis caali ki yo addu on joni ko hawra ɗon ɗo ɗum haalata almuɗo no watta woyi jafo ɗon jarɗo juɗde o halifa makko tan wonɗo boy Allah e moƴƴuɓe ɓe dokkumo konngol jom ɓattino Allah e wertimo sabu ɓe heɓande leydi he hono no ɓeyɗo ɗi cam boy somo ari ɗo boy ɓe gimminamo to dow boy ɓe tettinamo ko tabarikallah kamɓe fofof ɓe mbaɗa ko no wayi tan no jungo ni ñaamo e nano hay goto wawa hayade a kabbo ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah barakallahu fika ceerno men ceerno baba amadou yetti yamirore ceerno men alhaji ali dia allahu rabbana julil nabina yarno sekana alhaji ali dia mantemmo juuɗe jinnaɓe men baɗen yamirore ceerno men alhaji ali dia allah